Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto mbela, jamma bela wona laccire saño sah ngela. Jamma bela ɓe mbi ko kolle ñañoji junnira, ɗum noon ko hono ni tan ɗum tagira. Eyyi, hannde kadi eɗen jiiɗi ruttaade ɗo e coñce men, eɗen jiiɗi ruttaade ɗo haa hannde e daari mawɓe men hanki. Tawi jiɗɗen artude ɗo ko daarol silaam makka e pullooru. Ɓeɗo jambareɓe yontaɓe, dowlunoɓe e saaha mum, jambareɓe dartenoɓe e darte fulɓe, darte masinankoɓe. Silaam makka e pullooru windi ɗum ko jinnaɗo men Yero Doro Diallo. Ɗum noon ala no mbatten so wona natanen daarol gurdam silaam makka e pullooru. Joni so Allah jaaɓi. Meeɗi wadde goto e kikiɗeji ndungu e nder galle Yero Ero Dande to Saare Keke e nder Masina. Rewɓe ɗiɗo, Aissa Ham Bambi e Malaɗo. Kamɓe ɗiɗo fof eɓe cowi, eɓe goni lewru maɓɓe e jeenabiru. Ɗo ɓe gunanno ɗo, ngati ari e Malaɗo, o darti e unu. Aissa Ham Bambi ndaari mo, yi omo tuggi junngo e woñol to, omo deƴƴi. O namdi, wi mo, "Malaɗo, ko gonduɗa?" Malaɗo wi, "Ko reedam ne Muusa." Aissa andi ko ngati ari e makko. Ummi, nawi mo nder suudu. O leli, omo wondi e Muusa ngati were. Nangue ne muta, ƴiwonde ne feŋo e funnangue, hono hojam, tawi nde nangi e digisiri ha totti bambara mawdi. Ƴiwonde ruylini, huyi, weeyo ngo niɓɓiɗi, maji ndiwodiri, duule ina ceeho, dirali ina jaabodira e nder weeyo, toɓo juuri, iloli dogi. Aissa Ham Bambi waali darade, ina wondi e ngoƴa e kulol e nde ngati were sattude. Gertoɗe ina jogga, omo jomto e jibinirgol. Jomiraɗo dandi mo, hokki mo ɓiɗɗo gorko, Aissa fuhi tiggoyngel, wi inniri, Pullooru. Pullooru noon ko sowore nde o hettani joom galle makko, Yero Ero Dande, nde wonno ina jeeya e tawangal fulɓe, debbo sowrata inde joom galle mum. Ko ɗum waɗi o hettani Yero Ero Dande nde ɗo sowore. Yontere filti, tiggoyel ngel inna, innira Pullooru. Jamma dewɗo heno, Aissa Ham Bambi ne jibini. Jomiraɗo dandi mo, hokki mo ɓiɗɗo gorko. Ñalande filti, ɓiɗɗo inna, innira Sileymani Yero. Kono o lollir tan ko Sila Makka Yero. Ko ɓeɗo ɓiɓɓe laatino ko ɓuri mawnude e dokkal ngal Jomiraɗo hokki Masina e ɗin duuɓi. Jomiraɗo wurni ɓe, Aissa Ham Bambi afiɓe no funeɓe ni. O muynina ɓe, kamɓe ɗiɗo fof, o loota ɓe, o lelna ɓe ɗo gotel. Ɓe neha nehgol funeɓe, yimɓe mbiyata tan ko funeɓe Aissa Ham Bambi ha ɓe enta. Gila ɗo ɓe meeɗani sertude hay lawol gotol ha ñande ɓe maayi. Yero Ero Dande meeɗi yaltude galle mum, na ƴefti sila makko, omo wondi e sehilaɓe makko, ɓe jooɗi e damar galle makko. O joƴini sila makko sara maɓɓe ene fija, eɓe jewta. Nde peecu ari, juri e tinde sila makko e nguyata ƴiƴam. En mawɗo goto na ndaara mo gila nde peecu ngu juroto e makko, kono ari e ɓernde makko tan, so peecu ngu ngati mo, so muusi o memtoto ɗon, peecu ngu diwa. Kono sila makko dillani ha peecu ngu haari, wojji coy ƴiƴam. Ɗon gorko o memi Yero Ero Dande, wi, "Yero, wallu ɓiye," peecu noon juri e tinde mum. Yero giddiri noon, ari ɓokkude peecu ngu, kono tawi e ngu haari ha ngu wawa diwde. O wi, "Peecu wari ɓiyam, ƴeew tan no ngu wojjiri ƴiƴam." Mawɗo gadinoɗo yiide peecu ngu wi, "Mi yi gila nde peecu ngu jurto e makko, kono o dillani, ma cikka wona e makko peecu ngu juri." Kamɓe fof ɓe kawa hono ngel ɗo tigguyel muñiri ngatande peecu. Gila ɗo yimɓe ɓe puɗɗi teskade cuusal makko. Yero nehimo kanko e Pullooru negol moƴƴol. O waɗi ɓe tan ko funeɓe makko. Kamɓe suhaaɓe ɓe ɗiɗo ɓe kolla ko sila makko woni mawɗo. Hay goto wawa serdude ɓe, kala ɗo jiiɗa goto e maɓɓe, a yiyat goɗɗo o. So goto e maɓɓe fiyama, goɗɗo o woya, so geddi, o e gedda. Yero Yero Daande na hodduno e nayeejo ɓadiɗo mo jiidigal sanne. Nayeejo o ko joom ganndal teskuya, ɓooyɗo wuurde haa nayeewu joƴƴini ɗum. O finat tan, o werta nguru makko e dammar galle, o jooɗo e caafal naange. Yimɓe na ngara salminde mo haa ñawla, o naatto e nder galle. E sahaa mo jooɗoto ɗoon o, ko e oon tuma Silamahi Pullooru ngaddoyta sukaaɓe wuro ngo fof, ɓe ngona e fijirde maɓɓe e sara mawɗo o. Waɗi sahaa gooto, Yero Yero Daande yalti galle mum, ari jowtude nayeejo o, hawri Silamahi Pullooru no ngaddi cukalon wuro fof, eɓe pija ɗoon e dammar galle he. Eɓe cippira tan, eɓe ngulla, punndi ne ruuya. Yero e nayeejo o ndonki nanondirde e yeewtere ngam gulaali sukaaɓe ɓe. Yero hartii ɓe, ɓe ndeƴƴi seeɗa. Yero e nayeejo mum puɗɗiri yeewtere mumen, sukaaɓe ɓe puɗɗiri fijirde mumen. Punndi e gulaali fayi dow, Yero ummi furiiɓe, soggi ɓe ɗoon. Ɓe keɓoyi nokku goɗɗo, eɓe pija. Yero wii mo, "Abba, so a riiwata taani en ɓe, ɓe ngoppataama njooɗoɗaa ɗo." Nayeejo wii eɓe njogii goonga, ko ɗum woni golle maɓɓe, sabu ko ɗoon ɓe njaarata. So ɓe mawnii, ɓe ngoppat. O heɓɓiri kanko nayeejo, o wii, "Kono so goonga, pijirlooji maɓɓe ɗi ne kaawni haa arti e sukaaɓe maa ɓe, Silamahi Pullooru. Gila ɓe entaa, ɓe mbatti fijde ɗo e dammar galle he. Hay nde wootere mi yiyaani eɓe pijir goɗɗum ko wonaa hare. Ɓe nganndaa fijirde wonde ne woodi ko wonaa hare. Ko haawni heen, ɓe njahat ɓe ngadda sukaaɓe wuro ɓe fof, ɓe keenna ɗumen bannge, kamɓe ɗiɗo ɓe keeda bannge, eɓe ñeemtina hare. Ɓe ñalla haɓde haa cikka wonti hare goonga e goonga. Kono kamɓe ɗiɗo ɓe njaɓataa feccaade. To gooto e maɓɓe heedi fof, ko toon goɗɗo heedata. Kadi no fijirde nde juutiri e no sattiri fof, ɓe njaɓataa fooleede. Njiyaa sukaaɓe ɓe jamfooɓe, nannga gooto e maɓɓe, ngona e fiyde ɗum. Goɗɗo ara, haɓa e maɓɓe haa foola ɓe, ɓe ndoga, ɓe koota galleeji maɓɓe. Kadi fijirde nde so ina fusa, cikkataa ko ɓe warondirooɓe goonga e goonga. Te fusata fijirde nde tan ko sukaaɓe ɓe ndoga, ngoppa ɓe ɗoon." Kanko nayeejo o, o deƴƴi, o jiiwi seeɗa, o wii, "Hay gooto anndaa ko ɓii sukaaɓe ndiinantoo ndi leydi." Nde tawnoo Yero ne anndi ko haala ka joofi, o wii ko ɓe ndiinantoo ko so arii woorataa ɓe. Nayeejo o jali jaleeɗe tedduɗe ɗe ina tinndina tampere nayeewu. O wii, "Ee Yeram, yo Allah juutnu balɗe ma. Wonaa ɗum kulmi heen, sabu dey fijirde sukaaɓe tinndinta ko geɗe ɗiɗi, ko jogori arde e leydi ndi ko ɓadii, e jikku mo sikko o jogori jikkoraade so mawnii. Duuɓi ne ngara ɗo e yeeso seeɗa, so Joomiraaɗo tawniima, a yiyat leydi ndi heewa kareeli. Kadi a yiyat yontannde maɓɓe nde heewat joomen koode lollirɓe hare nantuɓe inɗe mumen sanne sanne." Nayeejo na haala, joofnaani hay konngol mum, haa ɓe njii Silaamaka darii, na fecca sukaaɓe ɓe, kanko e Pullooru ɓe keedi bannge, sukaaɓe ɓe fof keedi bannge, ɓe ngoni e fijirde hare. Nayeejo wii, "A yii, ko nii ɓe ngoniri, ɓe nganndaa fof fijirde wonde ne woodi ko wonaa hare." Ɓe mbeeti ɗoon sippirde haa ɓe tampi, fijirde nde fusi ɗo wowi fusirde ɗo, so sukaaɓe ɓe dogde koota galleeji mumen. Nden yehi haa ɓe puɗɗiima mawnude, ɓe mbatti yaltude wuro, ɓe keɓoyi ladde, ɓe ñalla waɗɗaade e bamɗi e pucci, eɓe ekkitoo mbaɗɗu. Nden ɓe mbaawi mbaɗɗu, ɓe mbatti ekkitaade hare e dow pucci. So ɓe nanngi puccu ngooru, gooto e maɓɓe daroo e leydi, goɗɗo o waɗɗoo puccu ngu. Ɓe ngona e ñeemtinde hare, eɓe timpondira looci. Hoddiiɓe fof na kaala wonde ma wood e maɓɓe barɗo goɗɗo tawa tinaani. Nden haalulaaji yimɓe ɗi keewi, Yero watti hadde ɓe fijjoyde fodde balɗe, o watti seerndude ɓe, o dawda gooto e maɓɓe gese, goɗɗo o dawda e aynaaɓe. Ɗum fof dey ko hulde woto ɓe mbarondirde e pijirlooji maɓɓe he. Kono fof dey alaa ko nafi, so ɓe ceerndaama tan, ɓe tikkat, ɓe ngedda ñaamde. Hay gooto e maɓɓe weytotaako, yewtata so wonaa nde yi goɗɗo. So ɓe njoftii, ɓe njaɓɓondirta kono wayrondirnooɓe duuɓi ni goram. Nde ɓooynoo, Yero ronki seerndude ɓe. Caggal nde o anndi so ɓe ceerndaama, ɓe njaɓataa ñaamde, o yurmitii ɓe, o natti seerndude ɓe. Kono yimɓe fof na njooɗtorii wonde pijirlooji maɓɓe ɗi ɓennataa e jamma, tawa alaa e maɓɓe mbarɗo goɗɗo, Allah e majji hulɓinaade. Ɓe ekkitii hareeji gonnooɗi e oon nokku. Ɓe ekkiri hareeji gonnooɗi e oon yonto e nokku maɓɓe he fof. Foti koye leydi ɓe ndari walla koye dow pucci ɓe ngoni. Nden silaamaagu e pullooru mawni, ɓe naatani cagaraagal, ɓe puɗɗi naatde e nguurndam, ɓe njiɗi ñawndaade. Kono Yero Ero Daande heñaaki ñawndude ɓe ngam anndude hakkillaaji maɓɓe ne mbaggiɗi tawo. Ina anndaa kala nde sohotini hoore mum ne ñawndi, ne heewi hoomtoraade ñawndogal mum haa naata e ko waawanoo. Ngam hulde ɗum ɗo haɗi Yero Ero Daande heñoraade ñawndude ɓe. Kono kamɓe suhaaɓe ɓe, yiɗde ñawndaade nde mawni e maɓɓe. Ɓe mbatti funtude baaba maɓɓe, Yero Ero Daande, mbele eɓe keɓa jawdi ko ɓe ñawndori. Ɓe njooɗii haa nawde kubbal yonti, ɓe mbii tawde baaba maɓɓe naywi, yo foofto. O totta ɓe kubbal, ɓe nawana Amiiru Maasina. O totti ɓe kubbal kaŋŋe, yo ɓe nawan Amiiru, ɓe kabbi pucci maɓɓe, ɓe ndawi. Kono ɓe cali yettinoyde kubbal ngal to Amiiru. Ɓe njehi to ganndo gooto lollirɗo waawde ñawndogal ne wiyee Ceerno Siley. Ɓe njippi mo jawdi keewndi, ɓe ɗaɓɓiri mo ñawndogal. Ɓe kaaldi haa ɓe kawri, Ceerno Siley wiyi yo ɓe ngaddan mo mboddi ɓaleeri mawndi, te no ndi foti mawnude fof, ko noon ñawndogal ngal ɓurata jardude. So ɓe keɓii, yo ɓe ngaddu ndi tawa endi wuuri. Heddii eɓe miijoo to ɓe potata heɓde mboddi ɓaleeri mawndi. E nder ɗaɓɓirgol maɓɓe he, goɗɗo wii ɓe ngawla mawba no hoɗi e waande mawnde to hirnaange wuro. Allah yimɓe ɓe hulde ngawla ba, so hiiri hay gooto e yimɓe wuro ngo yaarata oon bannge. Silaamaahi Pullooru mbii yo Ceerno tinndin ɓe nokku o. Ndeen hiiri ɓe kirndini toon yiilaade waande nde, nde tawnoo eɓe nganndi mboddi mawndi heewaani yaltude ngaska mum so wonaa futuro walla wenndooga walla saanga nde lewru ummii. Eɗen nganndi Fulɓe ne mbiya mboddi ɓooyoori wuurde ndi woni ɓooyoori e nder ngaska mum. Ɓe njokki jamminoore nde haa ɓe njiiri nokku o. Ɓe njooɗii haa futuro ɓadii, ɓe kippindi e damal ngaska he. Ndeen futuro ngo fuɗɗiima niɓɓidde tan, ɓe nani dille mayri e ndi heblonoo yaltude. Kine mayri no ngutta, no cerɗini. Ɓe peewniti. Nde tawnoo ko silaamaaku woni mawɗo, ko kanko adoroo e kala ko eɓe mbaɗa. Ɓe njooɗii haa ndi sufi hoore, nde fuɗɗi yaltude. Silaamaaku ƴeesi juuɗe yo nanngude, ndeke ndi yii mo, ndi ƴeesi hoore, ndi ɗeɓi soppude mo. O dartini junngo, heddii e ndi yaltina ɗemɗe, e ndi lemo, eɓe ndaara ndi. Pullooru wii nde nannga ndi, kono silaamaaku filtini juuɗe makko, oto ndi ngadda mo. Ɗoon tan ndi naatti e ngaska he. Pullooru ndaari mo, kanko silaamaaku, moosi, wii mo, "A hul nanngude ndi." Silaamaaku ndaari mo tan deƴƴi, jaabaaki mo, kono yeeso mum ngo ñirɓini. Pullooru anndi konngol mum ngol metti silaamaaku. Ɓe ngummii, ɓe kooti, eɓe njaha haa ɓe njetti, silaamaaku haalaani hay konngol gootol. Nden ɓe ngarti e jamminnooɗo ɓe o, Pullooru wii mo, "Min njii ndi, kono ndi tinii min, ndi naatti." Silaamaaku wii, "So jenngi, nduttoɗen to ngaska to." Nde wenndu ginta, ɓe ndutti, ɓe tommbii ndi. Nde hoodere subaka nde umminoo tan, ɓe nani dille mayri e ndi yalta. Ɓe peewniti, ɓe kippi ndi e damal ngaska he. Nde tawnoo henndu ne deeƴi, ndi ronki jaɓɓaade henndu maɓɓe. Ndi suufi hoore tan, silaamaaku diwi, teɓɓi daande mayri. Nde juuɗe makko ɗe memata daande mayri, kayre ne fiilaade makko fof woni gootum. Pullooru teɓɓi laaci mayri, heddii eɓe cippira e mayri haa ɓe pooltini caggal sippiro wulngo e tampere mawnde. Ɓe nawri ndi wuro, silaamaaku ne nanngi e daande mayri, Pullooru ne nanngi e laaci mayri, cowe mayri ne ndaasoo e leydi, Allah e mayri mawnude, ɓe ndonki suurude ndi leydi. Ɓe ndaasi ndi haa ɓe njettini ndi wuro, ɓe tawi Ceerno Siley ne juula subaka. O ɓamti gite makko, o yii o bone mo ɓe ngaddi o. Gooto heen fof no saannori bannge mum, cowe ne ndaasoo e leydi. So ndi ɓuƴiima e juuɗe maɓɓe, ko maɓe ndonka daraade ɗo gootel, Allah e mayri mawnude. Kanko Ceerno Siley, o huli hay ɓadaade mboddi ndi, omo siñña kulol. Ɗum fof dey, eɓe cippira e mayri haa ɓe tampi, ɓalli maɓɓe fof keewi tooye. Nden ɓe ndonki yo Ceerno Siley ɓado golla golle mum, Sila Maka Yero Seki, wi mo ar gollu golle ma, minen min tambi. Juuɗe amen keewi tooy, emin nanngi mboddi pondi ni gila jamma haa jooni, aɗa sali yettaade. So tawi kulɗa ko hunuko mayri, ar mbiɗen nanngi haa tiiɗi. So woni ko ndi waawno, tawanno ndi waɗi kam. Walla njiɗɗa ko min ngoppani jooni. Ko ɗo Ceerno wakkili, addi leɗɗe mum e binndirɗe mum, winndi e mayri, winndi e dow mayri haa ndi hawri, wuji e mayri leɗɗe mum, wi yo ɓe mbarndi, ɓe kutta, nguru ngu ɗatire e ñawndolle maɓɓe ɗe, tew ngu ubbe. Ɓe mbari ndi, ɓe kutti haa ɓe ngayni. Ceerno Siley diidi hakkunde nguru he. O wi gooto fof yo naw bannge mo nanngunoo he o, ɗum ɗatire ñawndugal mum. Sila Maka nawi tuggude hakkunde faade hoore, Pulloor nawi tuggude e hakkunde faade laasi. Ceerno Siley waɗi ko waɗatnoo, totti ɓe. Ɓe nawi to sakke, ɗatirini ɓe ñawndolle maɓɓe ɗe. Ceerno Siley wi yo ɓe ndutto to ngaska to, ɓe ngaddoya kaŋŋe e nder ngaska mayri he. O wi yo ɓe naw kaŋŋe o to baylo, o tafana ɓe feggere. Kono so feggere nde ne tafee, yo taw eɓe njooɗi, woto wostaade walla wujja heen. O wi yo ɓe nganndu cuundi ko bonnata ñawndugal ngal woni ko e feggere nde. Alaa fof ko waawi warde e gooto e maɓɓe so wonaa kaŋŋe feggere nde tafire kural, waɗde e ndiyam ngoraagu e toohe, fiddire gooto e maɓɓe. So ɓe mbaawi reende ñawndugal ngal, ko Allah tan warata ɓe, kono wonaa tagaaɗo. Yo gooto e maɓɓe jogo feggere nde, walla ɓe totta mo ɓe kooli mo janforaako ɓe. Kono woto ɓe ubbunde e leydi no ɓe mbaɗi fof, woto feggere nde yani junngo gaño maɓɓe. Nden Ceerno Siley joofni konngol mum, Sila Maka ɗaɓɓi yo ɓe ngaadondir hakkunde maɓɓe, kamɓe tan tato, e reende cuundi ñawndugal ngal, woto goɗɗo fof e aduna ko wonaa kamɓe tan tato anndu cuundi ñawndugal ngal. Ɓe ngaadondiri e dow mum. Ñawndolle ɗe peewna, ɗata, kaŋŋe tafa feggere. Ɓe njoɓi ɓeen jowɗeele haa mbelti, ɓe mbayni Ceerno Siley eɓe koota kehi. O wi ɓe nganndirton ɗo, nganndirton ngal ɗo ñawndugal jari, so on naari e jeere, oɗon njogii ngal, ma sabaabu waɗ njiyon yimɓe ɓe no kuli. Ko siññi fof ɓe ndogat fodde laabi tati. So on naati luumo ngo ɓe ndogaani, ngarton gaay tawat ñawndugal ngal jaraani. Subaka janngo mum ɓe ndawani jeere ngam soodoyde goro. Nden ɓe naati jeere nde tan, worɓe ɗiɗo kaɓi e nder jeere he. Ko ɗo jeere nde fof wayri jam, yimɓe ɓe fof mbay kono fiɗaaɓe ñaahi ni. Ko siññi fof ɓe ndoga, jeere ronki deeje. Nden Pullooru e Sila Maka njiino jeere nde wayi laawaade, ɓe ndaarondiri, ɓe moosi, ɓe nganndi ko Ceerno wiino ko fuɗɗiima feeñde. Nden ɓe njalti jeere nde, Sila Maka neli Pullooru yo rutto to Ceerno Siley, o haalan ɗum maale ɗe ɓe puɗɗi yiide e ko wiinooɓe e ñawndugal ngal. Nde tawnoo gila nde ɓe njehi haa woni balɗe, Sila Maka e Pullooru ngartaani, ɗum feeñani Yero wonde ɓe njettinoyaani kaŋŋe o, ɓe njettinoyaani kaŋŋe kubbal o to Amiiru, ko ɓe ñaamɓe kaŋŋe o e haajuuji maɓɓe. Yero ero daande nde naamndooɓe haa nani ɓe to Ceerno Siley. O neli toon jaawanɗo makko ne wiyee Ñaŋaadu Demmba, yo abbu suhaaɓe ɓe. So tawi won ko heddi e kaŋŋe, yo heɓtu gila ɓe mbonnaani. Ñaŋaadu yehi na naamndo haa yenana eɓe galle Ceerno Siley. O yehi toon, o yewtidi Ceerno Siley ko faati e kaŋŋe o e ñawndugal o ñawndi ɓe ngal. Pullooru na yetto e galle, haw hawri e Ceerno Siley ne haalana Ñaŋaadu haala ñawndugal ngal. Pullooru na heɗi haa Ceerno haalani Ñaŋaadu cuundi ñawndugal ngal e ko bonnata ngal. Holko duñi Ceerno e haalande Ñaŋaadu cuundi ñawndugal ngal? Ko hulde woto kaŋŋe o heɓteede, sibu omo heewi no feewi. Kadi ko suhaaɓe o gollondiri. Pullooru miiji so Ñaŋaadu anndi cuundi ñawndugal ngal, alaa ko bonnata, sibu Ñaŋaadu wayi e maɓɓe kono bappaaño. So anndi ñawndugal maɓɓe, alaa ko bonnata. Ɓe tinaani ndeke, Pullooru na heɗii ɓe haa haala ka joofi, o rutti, o haalani ko addunoo mo. O warti Sila Maka, omo seki haw o ɗeɓi fusde. O haalani mo wonde o tawi Ceerno Siley ne haalana Ñaŋaadu Demmba cuundi ñawndugal maɓɓe ngal. Ɗum metti ɓe kaaddi metti. Sila Maho wi, mi taƴori so Ceerno Siley wara, o haalnat woɓɓe ko bonnata ñawnugal ngal. Pulloor heɓɓiti wi, ko ɗum tigi njinnoomi haalde. Gila ɗo ɓe pewji warde Ceerno Siley, woto jamfaade ɓe, o bonna ñawdugal maɓɓe ngal. Ɓe pelliri siinude warngo e dow kala ganndunooɗo huunde e ñawdugal maɓɓe ngal, gila e Siley haa e Sakke o e Baylo fof. Kono ɓe tombi haa waktu kaanɗo e siinude warngo e dow maɓɓe. Nden yehi haa ɓooyri seeɗa, ɓe ngummi e siinude feere maɓɓe nde. Nde tawnoo eɓe nganndi nde Ceerno Siley juuloyta subaka, ɓe ngari e wuro he gila jamma, ɓe cuuɗi, ɓe tombi Ceerno e niɓɓere, haw ummi omo juuloya. Haw ummi omo juuloya, ɓe piɗi mo kure laañe, ɓe mbari mo. Ɓe ndunciti e niɓɓel subaka he, gila ɓe njiyaa, ɓe kooti wuro maɓɓe. Ko nii ɓe mbardi ɓe, ɓe toɗɗinoo ɓe fof. Heddii tan ko eɓe tuumee warde yimɓe ɓe, kono nde tabitoyde, tawi hankadi alaa tagaaɗo mo junngo mum waawi yettaade ɓe. Haɗi ɓe noon waɗde Ñaŋaadu Demmba, gooto e keddinooɗo anndude cuuɗi ñawnugal ngal, ko on ko jaawanɗo baaba maɓɓe, ɓe nanngiri mo tan ko baaba. Ɓe miijotaako omo jogori jamfaade ɓe aduna. Ko ɗum waɗi ɓe miijaaki warde mo. Nden Sila Mahi Pulloor ngarti, yero yero daande duhi e maɓɓe, feli ɓe seeɗa, arti deƴƴi. Nden Amiru nani wonde suhaaɓe Yero ɓe ñaami kubbal, ɗum metti mbo, kono o haaɗi ɗon, o tombi hitaande aroore. Hitaande rewno heen nde kadi Sila Mahi Pulloor ɗaɓɓi yo Yero yero daande tottuɓe kubbal, ɓe nawan Amiru. O sali, kono ɓe teeŋtinani mo wonde ɓe njettinoyat to Amiru. Ɗo ɓe ndewno fof, ɓe poolti mbo, o jaɓi, o totti ɓe kubbal. Ɓe njehi kadi, ɓe coodoyi pucci pulfuli dimi, ɗi hono mumen alaa e nder Maasina fof e rimɗude e mawnude. Gooto e maɓɓe fof inniri puccu mum innde welnde ɗum. Sila Maha inniri puccu mum Soppirde Kaŋŋe, Pullooru inniri puccu mum Dawwaali Demmba. Ɓe ngaddi pucci maɓɓe, ɓe kumi. Woni daarooɓe ɗon mbi Pullooru inniri puccu mum ko Bono Yuɓɓaare. Gila nde Yero yii pucci ɗi tan, o anndi kadi ko ɓe ñaamɓe kaŋŋe o, ɓe njettinoyaani to Amiru. Kono holko baaba waawi ɓiɓɓe mum? Wartaaɓe, yaltintaaɓe galle, ko waawi waɗde tan ko dugde haa tampa deƴƴa. Heddii Yero yero daande ne rewe kubbal fodde duuɓi 2 yoɓaani. O watti dugdude Amiru. Kono nde wonnoo Yero ko hakkunde leñol, kadi ko doosgal wuro, ɗum waɗi yettaade mo weeɓaani. Kono Amiru sappani mo, wii mo hitaande aroore nde, welma mettuma yoɓat. Yero wii mo, Amiru, e ɗiɗo duuɓi 2 ɓennuɗi fof, mbiɗa yiɗi yoɓde, mi totta suhaaɓam yo nawto ma. So ɓe njehii, ɓe caloo yettinde, ɓe ñaama e haajuuji maɓɓe. Mbiɗa hersunoo e ɗum. Kono tuggude e nde ɗo hitaande aroore ɗo, mi yoɓata haa abada, haa mi yiya ko mbaawɗaa waɗde mi. Ɓe cappondiri. Amiru wii mo, so tawii a nehaani suhaaɓe ma haa eɓe ñaama kubbal, ma mi nehe, aan e maɓɓe fof. Yero wii mo, mi haali konngol am, a haali konngol ma. So ndeen ñalaande arii, en njiyat. Allah resi ɓe, reeni ɓe haa nanngugol kubbal ɓadii. Moƴƴuɓe leydi ɓe ngummi e moƴƴondirde hakkunde Amiru e Yero Ero Daande. Eɓe nganndi Amiru ko cehanɗo Yero, te eɓe nganndi Yero ko pellitɗo waasde yoɓde. Gila nde ɓe cappondirnoo e hitaande ɓennunde nde, e ngol ɗo laawol, Amiru na felliri yoɓnirde mbo e semmbe. Te so Amiru wii na waɗa ɗum, bone mum hay gooto anndaa ɗo haaɗata, sibu leydi ndi fof haɓata. Nde ko ɓuri moƴƴude tan ko ɓe mbeltitine gila jooni. Moƴƴuɓe leydi noddi Baru galle Amiru, ɓe nelani Yero ari. Baru na haala haalullaaji moƴƴi tan kadi haa Amiru laawori Yero. O haali haala ñaatka. O wii so saliima yoɓde e teddungal, ma mi yoɓnu mo e semmbe. Yero wii mo a famɗirini ɗum, alaa fof baawɗo yoɓnirde mi e semmbe. Mawɓe ine nguuɗo batu moƴƴondiral, tawi Sila Mahi Pulloor wonɗo ndawno ngarti. Ɓe kaalna wonde baaba maɓɓe noddaama to Amiru. Ɗon tan ɓe ɓenni faade toon, eɓe njetto e batu he, ɓe tawi e ngu wuli no feewi. Yero e Amiru ne njennondira, ne cappondira, haa mawɓe batu ɓe e koye mumen ɗeɓi haɓde Amiru, haa ɓe njetti. Ɗon tan ɓe ɗeɓi yande Amiru, kono mawɓe ɓe kaɗi ɓe. Amiru sappani Silamaha wonde ma neɗum. Silamaha jali, wi mo ha nden ñalande ara njiya. Kono andu tuggude hande kubbal wonta naat jungo ma. Ɗum ne ko wuro ngo fof, hay goto yoɓata. Mbaru fusi, moƴƴuɓe leydi kooti, gure mumen na mettanini Amiru. Heddi Amiru ne fewja no wardiɓe ngam suuro e bone maɓɓe, haati noon e Silamaha Yero.